tun yangoɗa. Oh, ma tun sonjoɗa. Gila mi heɓa miɗo wakkili, mi wedditaki kolla mi acciri. Gurnan an ɗam miɗo yondini, mi yetta jooma salli si noddini. Yeah. Doctor Sprite. Ino woodi ɓay mo ala ñande, kono ala mo ala ñalande. Andantako, anna wongo famantako. Andantako. Pullo Soft. Anna wongo jangantako. Sonjoɗa aduna. Ko émission men artete 124 DJ Lamzo. Ko ni yarata, haray menen toro yaafo e tartuma on seeɗa. No wodno ko woni no, ko hoore laawol ko no waɗi, kono men hewti no woyri non. Haray salmina wona neññira men e babira men e waliɓe ko hôpital ji. Nawnu ɓen, yo Allah ndikkin ɓe, ɓe arta ɓe kontina golleji maɓɓe. E kadi sokaɓe ɓen kadi ko sa mettere ɓe kamɓe kadi, tornoɗen ɓe Allah, yo Allah yaltin ɓe, ɓe kontina golleji maɓɓe. E marɓe probléme ji ɗin kamɓe kadi, e tornoɗen ɓe Allah, yo Allah ittu ɓe probléme on, kontina ɓe, ɓe arta ɓe kontina golleji maɓɓe. Par ce que ko ni yarata aduna on, hande ko min, janngo ko an, fat janngo ko min. Salmina wona kala wonɗo jooɗiɗo hino ndaarde ni ni Jama TV. Jama TV noon, wolaaka ko Guinéenjo, ko Malienjo, ko Bissageejo, ko Gerteejo, ko Toomaajo, ko noon affaire ji ɗi yarata. Tous les samedis, hiɗen ko émission men artete 124 DJ Lamzo. Wona hannde le combien, hiɗen e le 28 octobre 2023. Hiɗon anndi le 28 octobre 2023, chaque samedi, émission men 14h30 à 15h30. Hannde noon, min woni ɗo e 15h, comment dire, 11. Haray ko noon affaire ji ɗi yarata. Haray, régie, aɓe wannala noon préparé, comment dire, son Soul Benz, Soul Benz jeede leele. Par ce que sa ndaari jooni Lagine, Soso ɓen hino himana Fulɓe ɓen, Maninka ɓen hino himina Fulɓe ɓen. Il faut que respecten langue men on. Par ce que ko langue men on okkata en doole. Si ta ndaari Pular, Pular ko on ɗo iwi. Mi nanta ɓe inna, ma ɓawa ɗon inna ko Éthiopie. Mais ari, taari, a hawti Lagine, Fuuta Jalo, Fuuta Tooro, Fuuta Masina, Baba Mali gayni wolugol. Haray, si sebo horiri, may ndaaren, jeere leele si arten e invité ɓe men ɓen, hiɗon anndi kamɓe kadi, hannde kadi ko enen e Timbi Madina, gaynay. Un, deux, trois, quatre. Merci beaucoup. Oui, vraiment, ko hombo doto ko ñaama, ko hombo toroto ko ñaama. Ala huɗaɗo dotoɗo ko ñaama. Koko ñamɗa kon totoɗa. C'est la vie, hein. Gonga, gonga, mille dollars tawtimo ɗo. Ko non rétro, ancien musique woni fii fop. Par ce que woni musique, sa ndaari wona jooni ɓaawo ɗo, waɗu haa yona, mema nan ton, sula nan ton. Hari ɓaawo ɗo ɗum alaa. Hari ɓaawo ɗo, da hema e musique waɗɗo tegere kec. Mais noon jooni, vraiment, ko noon aduna o monde o waɗa no évoluer, mo kala jooni waɗde ko faala, mo kala daali no waɗde, daali no heɗiri daali, ko noon affaire ji ɗi yarata. Par ce que musique on jooni, ko noon aduna o jooni avance, tawi hannde DJ Lamzo no dari ɗo. Ka Madame Ba, Lamzo ɗo Madame Ba, haray, invité men ɓen, ɓe waawi hewtugol, ɓe waawi naatugol. Hiɗon anndi ko satanoo ko no laati, lien ji ɗi no partagede, affaire ji ɗi no partagede. Vraiment, petit koy, kamɓe kadi, sa nani musique, ko goonga. Anndi neɗɗo no waawa himgol musique, no waawi himgol, tawa alaa moyen, walla ha alaa wonɓe hoore, wonɓe wallitagol. A faami? Mais hannde, a yiyay oɗon no hima, vraiment annda mo waawi musique makko waɗde ko, mais no woodi ko waɗi, sabu o alaa moyen, ko noon hatta musique makko hino retard. A faami ka? Haray mi waawa salmingol ɓe, min na, mi fuɗɗora nano e ñaamo, mi arat, frère, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Haray mi accitama waawi yurogol téléspectateur ɓe wonɓe Ndago Jama TV walla président inde ma nde men continue en waji. Ok, d'abord haray miɗo salmina kala wonɗo e ndaarde Jama TV ka télé men ɗo, télé Lagine, télé monde on dal fof. Haray miɗo salmina kala wonɗo e ndaarude ɗo. Ko min Yuzo VIP from Bembeng, Piji Kesi wa Love. Salmina on fof. Voilà, haray ko Yuzo VIP from Bembeng, from Bembeng, a ɓeyda ɗum seeɗa. From Bembeng. Ɗo abbo ɗum, ɗo ko Jama TV wona. Sa wonti from Bembeng, a augmenté, gonga ceerno Jobe augmenté seeɗa, nano. Augmenté, mi arta kadi e deuxième on, haray min non, koto on jaaraama. Ok, assalamu aleykum. Haray miɗo yuri kala wonɓe e ndaarde e kala ko ɓe jooɗi. Haray miɗo inna ɓe ɓe fof kadi ɓe jaaraama. Haray mi anndintinna ɓe kadi ko Rap Bandi from Piiji Kesi, iwdi Timbi Madina Gain. Hannde ko menen e mon, ko Jama TV ɗo. Wo ko Rap Bandi from Piiji Kesi. Lan anndi noon hara na noon from américain on. From américain on, ɗum noon min tawaaka e ɗum ɗon. Sa woni from Piiji Kesi, woni from Piiji Kesi. Mais from américain on, ɗon min tawaaka ɗon. A faami ka? Voilà, haray hannde ko enen e maɓɓe woni ɗo Piiji Kesi, kamɓe kadi vraiment ɓe jooɗi ɗo, ɓe waɗi musique, ɓe ɓuri sikkugol depuis 2017 ha 2014. Mais ɓay ko ɓe Timbi Madina, kamɓe kadi ɓe woni e aaron. Mais hannde aaron ko lanndi mom ko moyen. Aaron kadi no lanndi ko marɗa talent, ko marɗa ɗum ɗo o. Si a alaa uytire ɓaawo wonɓe wallugol ma, haray il faut que yalta hollira hoore ma, jama on annda vraiment ko mi woni kaarijo. Vraiment, woodi concert uji buy on tawaama ɗo, concert Chef on, mi di ɗon tawaama, concert Habi Fatako, concert uji buy mi yiɗon ƴawa e stade jippo, a faami. Mais huunde kala ko yiɗa daali, ko mi arta première question on, an ko honɗum watta ɗum ɗon? Way, ɗon kadi haray ko ɓeydugol wakkilaare rek, parce que hannde concert ji ɗin dal, no invité, miɗo wakkili e mum kadi. Kono anndi huunde kala nde hiiɗa, haray ko nde chance on ari o si tawi uddito quoi. Tankin dame ɗen udditaaki, a waawata naatde e suudu ndun. Parce que haray a jogaaki caabi mayru tawo. Haray goonga ɓe a wata bobote haw janngala. Jooni ɗen dame ɗon, ko onon sokki dame ɗen, walla ko honno, ko dame ɗen woni ɗe? En fait, meɗen jogitii dame ɗen kadi. Meɗen tawa e jogiiɓe dame ɗen. Parce que meɗen e golle ɗen. Nde min udditoyi ɗe wo fof annday meɗen e golle ɗen kadi. Wallahi. Haray ko noon woniri, wo hiɓe golle ɗen, te anndi golle noon gasata, mais noon façon golle ɗen, ɓe haalnay ko façon golle honɗum ɓe woni e mum. Parce que ɗo, sa hewti ɗo, ko goonga DJ Bella, ko laaɓa e poy. Amérique ɗo, ko laaɓa e poy. Haray ɗo waccitango men ligne on, ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Haray ko Facebook, si ɗon ko Facebook, o waawi ndaarugol men en direct, partage on. Si woni ko YouTube on ɗon kadi, o waawi men ndaarugol men kadi en direct, Jama TV. Naaton, partage on, waɗon abonné, waɗon j'aime. Parce que kamɓe kadi, ko ɗum wata okkugol ɓe doole, ko ɗum wata men nawrugol men heeso, ko ɗum ɓurata men waɗugol men ɗum ɗo. Parce que hannde hannde, ko wallindiral haalda, te ko wallindiral haalda, ko noon affaire ji ɗi yaarata. Haray ligne on accitaama, hiɗon anndi, si a nani Piiji Kesi, vraiment, si wowlaama Caaroy, haa Geejawaay, haa Pikine, lan hilan anndi Piiji Kesi, Piiji Kesi hino mari toon doole. A faami ka? Ok, Rap Bandi, jooni haray il faut que ɓe nana voix mum taw ba pare, bala waɗa ko mi woli quoi. Ka, ko bunɗo leli bunɗo walla ko bunɗo leli bunɗo? Ma en ɗon. Ya. Townu jungo ma ya, townungo dow, Piiji Kesi hewti, townungo dow, townu jungo ma ya, townungo dow, Piiji Kesi hewti, townungo dow. Townu jungo ma ya, townungo dow, Piiji Kesi hewti, townungo dow, townu jungo ma ya, townungo dow, Piiji Kesi hewti, townungo dow. Waɗu kale ma men irbitamma, Piiji Kesi hewti me jasitamma, Piiji Kesi hewti me welnay ɗo. Fo MC fo me dirnay to. Hiɗa mari talent. A tedda ko karambol. Ɓeydu dose ko Piiji Kesi ni. Hiɗon junda men boyo ƴeñƴinaari men ko rendin ɗon kon wi mi fatata. Siɗa heccilam boy mininaka game. Hiɓe hekkude. Meɗen joɓude. Golle amen boy. Hino marsude. Lando kelle ma boy simo yeyude. Voilà. Hara on nani payko goy, lan anndi noon vraiment ɓay ni ko premier ɗo ni, lan anndi noon kono noon. Lan anndi min ɗo la wawi settogo, lan anndi vraiment pedoy koy. Hino wawi ko watta kon. Si hannde hannde, so tawi mi waɗi conscient, min ni hannde, vraiment ko plateau DJ Lamzo Piiji Kesi, so a ndaari, e lan anndi ko ɗum ɗo waɗi. Mais noon, si Allah jaɓi, e goonga Ceerno Cobbi, so a defi ñinni hay nin ndi weli, hay ɗum ɗo waɗaaki quoi. Way, Rap Bandi, ko honɗum waɗi ha musique on woni jooni, comme so a yi wona Kim Joe en woni yaarugol noon. Ndaara wona Ceerno Sall en, parce que kamɓe ko ɓuri kon, kamɓe waɗi xuus, xuus hoore maɓɓe haa ɓe heɓi waɗo xuus. Onon ka, faami, ɓe ari waɗi xuus, xuus, haa jooni, ko fewni jooni affaire ji ɗin, e onon affaire ji ɗin haray no manki, ko honɗum waɗata ɗum ɗon? Haray ɗo wajjitugol e appel on, o waawa dogugol. Ok, avant tout d'abord kadi, question mo lanndiɗaa o. A wiyta min ɓeyɗa. Ok, kono no haalirɗaa noon, sifa ɓeyɗa no ɓe woni waɗirde haa ɓe avancir en plus que kadi. Anndi huunde kala nde yiɗa, ko seeɗa seeɗa quoi. Ko seeɗa addi buy kadi quoi. Piiji kesi hawja. Ni ñande men ari o, inchallah, ɓe anday kadi ko piiji kesi quoi. Parce que ni meɗen gollude. Meɗen gollude dal. Ko ɗum mi waawi ɓeynude. Projet ji buy no arde yeeso, inchallah. Ko doy doy yarete ha heɓa ko faalaɗa kon. Yeah man, piiji kesi walla o. Voilà, piiji kesi on nani, vraiment, petoy koy, on nani no woodi ko kali walla goɗɗum ngo. Mais noon anndi gonga Ceerno Diop, daara jooni ma mi naata comédie ngo. Ma mi ama ɗo jayaro en ɗum. On no jayaro, oya gara Dakar ɗo, mana ko HLM, anndi ko jon ko yiɗa mo, mo egga. Si na HLM o, imo gara Dakar. HLM noon ko naftamo HLM noon, ila anndi ko naftamo HLM ko. Ah bon? Anndi woɓɓe ko ɓawle tun, kono menen anndindiri. A faami? Kono e yiɗaɓe HLM o anndu aray, no woodi ko ɓe yaadi, ko ɓe yaadi HLM. Kono noon, soƴƴaari ndi mar ndi hannde moƴƴa, nani? Ayi équipe o nga. Hannde fof laaɓay. Han? Fof laaɓay. Face à face ka? Face à face. Voilà, haray, Régie, si woni après waɗi ndaarnalan ɗon, son gooto, Kimjo, arten ko plateau men Addi 224, DJ Lamzo, arten e fii débat ji goo, enen e piiji kesi, hara fansi ɓe waawi naatugol, ɓe yiya kadi ko Facebook ko direct, ɓe ndaara, ɓe annda vraiment hannde ko enen e piiji kesi foron Timbi Madina. Ko laano Timbi Madina noon, he, koko saare, waɗa koko butude o ɗon. Gooto gaynay. Ko centre. Non, anndi menen ko ndaara jooni koko saare quoi menen. Non, menen ko fof men jeyaa lagi. Han? 224 men jeyaa. Wona waɗo wa télé wuri, hannde ko Pita, janngo ko Labe, walla fa janngo ko Guinée Bissau, ko Guinée dal, ko Guinée. Voilà. Artiste jaala galle. Waaw, si c'est bon, may ndaaren morceau Kimjo, arten ko plateau men Addi 224. Mais noon o waɗa ko 78 116 82 38, hata men ƴetta on. Hiɗon anndi ko en direct wona, haray may ndaaren morceau Kimjo, arten ko plateau men Addi 224, DJ Lamzo. Mi haaldi e baaba en. Ɓe inni kamɓe, ka ɓe suɓani ma ɗon, ko ɗon jonngo. Jomba naati, Jomba naati, o nani Kimjo, vraiment, kan kadi, ko noon affaire ɗin. Sa jomba joom mo hiɗuɗa, sa waɗa ka seeri kadi seeru mo hiɗuɗa. Parce que ko ɗum waɗi, sina ɗum ko force addantama, e walla ɓe ñaama mbuuɗi ma, hara ɓe yiɗama, walla ɓe waɗama utilisé, ɓe na, hani si ɓe faalama ɗo samedi yoni, ɓe na acce mi nodda balaare hannden, ndaade nela mbuuɗi. Mais wona noon, haray ƴetten goɗɗo ko ligne, haray waƴƴoto goɗɗo ko ligne régie, si c'est bon. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi, ça va, hiɗa e jam? Jam tun, onon kadi ko hiɗon e jam? Alhamdulillah, ina nen yettore, ina nodda men on to? Kajjatu Bari, ina nodda Grand Yoff. Kajjatu Bari depuis Grand Yoff. Eyi. Wa, ok, ko honno yiɗa e émission Artiste 250 DJ Lamzo on? Ko honno yiɗa e émission o? E émission o mi yi foti moƴƴa noon no laba no foti. Wallahi. Allo? Allo, oui. Wa, ko hombo mi okkata ma ɗon? A okkani hombo hombo? Ok, men ɗon morceau Sayfon. Morceau Sayfon ka? Eyi. A okkani mo hombo e hombo? A okkani mo hombo e hombo? A okkani mo chéri o walla a okkani mo monsieur o? Mi nanaali moƴƴo. Min ni? Merci, Régie. C'est bon. Voilà, haray télé on e téléphone on no accondiri seeɗa. On mbuyte télé on, si waawi en faamondirgol. Wato waawa jouoɓe comédie ɓen. Nana mbi hannde ɓe wuli men ɗo, ɓe wundi men ɗo. A faami, arana kadi waɗoɓe caméra ɓen, waɗa caméra fof, yaha e ƴettugol numéro ji, e ko ley. Ɗum ɗo men yiɗa ɗum ɗon. Sa waɗa golle ma ɗe, wone golle ma ɗe. Voilà, haray on mbuytay télé on, ɓeyɗon téléphone on, waawi humpondirgol. Kadi noon hara waɗa kadi écouteur ko téléphone, ko ɗum ɗon kadi wata ɓurgo hara waɗi téléphone on direct. Kono noon so waawi noddi men hara men nanay on normal, onon kadi o nanay men normal. Haray piiji kesi, Rak Bandi, wawi, Rak Bandi 2000 ɗum ɗon ɗon, ko e honno projet won ɗon, ko projet honno woni ɗon e mum? Ni ni meɗen préparannade piiji buy quoi. Parce que meɗen préparannade. Voilà, haray ka ƴetta kadi goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo, no wayi, ça va? Allo? Oɗo mi anndi ko yette ba joni, oɗo mi annda sina siɗɗo américain ni. Aha. Oui, meɗen préparannade ni ni piiji buy, inchallah, si ɗi yalti tun. Ni ni dal, meɗen e golle ɗen nani, meɗen turi, meɗen jobude. Parce que ko golle ɗen dal nafata. Sa inni ɗo gollude, hara ala e gollude, walla ɗa inni kadi ɗo golli mari, hara ala e gollude mara, haray kadi fof ko e ma quoi. Plus que kadi ni ni meɗen e job on. Bientôt, piiji kesi no arde. C'est du lourd quoi, inchallah. C'était lourd. Ko noon da lourd ɗo, anndi no menen français nden. Français nden, ko noon da wonta lourd. C'est du lourd woni meɗen ardude nouveau élan quoi. Yeah. Way, anndi woni ɗo MC jo ɗo wara e langawji koy. Hakkunde e Allah. O waɗe ko 78 116 82 38. Sanne no wona Sere Fans Club. Sere mbaɗ nawlaali, samne ɓe foto foto wona seeɗa. Samne noon wona Komo Saare e Dija, kanka samne ma foto foto wona seeɗa, en accaali gooto. Samne noon wona Sere mbaɗi nawlaali, en accaali hay gooto, hara ƴette kadi goɗɗo kadi ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo? Allo, oui. No wayi, ça va, hiɗon e jam? Allo? Voilà, ko noon affaire ji ɗi yarata, wona samne no wona wonɓe ndaargol, anni direct so nodday, jonde moko baɓɓe ƴetta téléphone ji ɗi jogito. Wona fii on ndaaru fii ko ligne, walla fii haɗa hino yombi sa waɗi 1000 francs a nodday, 500 a nodday, ƴetto jonɗon payko koy. So waɗi ɗum ɗon ɓe bloqué numéro ji mon ɗin, parce que ko télé wono noddugol, wona e radio won ɗon, sa ko wona. Way, Youzo VIP. Jon noon o VIP maɗum min hande mi yaal ɗum. Walla on VIP ɗon a jammete on. Ndaari no gornori, ande ko VIP. No, ɗum ɗon no holli hoore mum. Oh, min na mi ndaar caméra on to. Ne. No holli hoore mum. Min, a enne VIP, VIP hande mi yaali ko ma. Si na oɗo de, mo ñawla 500 ko na joni mi hettaali. Andi mi andi mi waɗa ala majji. Voilà, ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Voilà, ay ga, ko noon VIP on, min on mi yaali VIP on, ko no ɗum woniri? No, VIP on, meɗen wondi e mum ko mi yehi hoɗa andi VIP on min hollitoto. Ok. Eyi. Joni, Youzo VIP, ko honɗum woni, hande ha joni o wawali heɓugol image, walla ha joni, ko ha joni koko woni ɗon, parce que sa ndaari, sa ndaari ni, mi sikki ɗon mari combien de titres? Way, meɗen jogii huit titres ni, huit titres, anndanɗaa hoore ma. No blanc. Voilà, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. E hannde mi anndi ko Tembi Madina woni ɗo hannde. Hannde kay ɗo affaire ji ɗin kay. He, awa donc, aha. Meɗen mari huit titres ɗi anndanɗaa hoore ma no balansa. Meɗen golli kadi ɗi anndanɗaa hoore ma hiɗi ley no mara. Yaltaali taw. Yaltaali taw. Kono ɓeydu voix ma on seeɗa, aha. Ɗi yaltaali taw, kono ɗe balɗe si Allah jaɓi meɗen e joobum. Parce que sa yi goɗɗi goo kadi ko haɗi ɗi yalta. Anndi huunde nden hannde, a yahay programme piwum ko anndanɗaa hoore ma, yaha yewtida e woɓɓe goo haa haldon fotton, yaha haa nder ɓe faale ma turirde wa baalil quoi. En fait, anndi noon, naa mo kala jaɓata tureede quoi. Jooni ngol turegol ɗon, wona honno, wona jooni, anndi ɗo ko laaɓ, goonga, goonga tije bela, anndi min jooni mi wujjiima émission on koye jooni. Lan wula to, wato portant plainte quoi. Anndi fende ɗo ka men ɗo ko taabal ɗo, ko laaɓa, fof woni ɗo. Non, ko laaɓata. Jooni on turgol ɗon, ko wona honno on turgol ɗo? Non, ça veut dire, halda e goɗɗo huunde bo pare, o yaha o change. Yaha on haa nder, o yiltito ɓaawo. Parce que ko ɗum ɓeynta ɗum ɗo, yaha hannde hannde, an DJ Lamzo, halden ɗo, a wallay lan piihum bo pare. Yehen fokkididen e makkum, min waɗa yaakaar, en fof golliden e mum. Yehen haa hakkunde retira hoore ma. Ay haray a waɗi départ gaynde arrivée muus. Ɗum ɗon haray, ɗum ɗon no waawa ma an tigiri wonnooɗo e yawde on, wonanooɗo e puuseede on, no darna ma seeɗa kadi. Parce que haray ko ma an ƴettitoya élan départ. Jooni noon min ndaara taw min tawi min ƴettu départ. Menen e fans club on piiji kesi, min golla. Ko ɗum noon tawɗon daali, onon daali ko ma waɗon kuus kuus hoore mon, haray ko manque de ménager, walla haray ko onon tun woni argo jenngoyde piiji. Parce que mi yii ɗon genre no menen yigol concert ji njanndi ɗin ɗon, eno fotitoro noon. E mi ndaari mi tawi ɓee ɗo ko manque de ménager won noon, walla ko manque de finance o, anndi ménager e finance o wona goɗɗum. Ɓen yimɓe buy waɗa ɗum jaawale. Oui, c'est vrai, non. Sikka ko ménager jo watta finance. Ménager jo on ko min ko mi anndi fii ménager. Ko liggantinoo ko programme uji, concert uji, adda. Mais waɗo affaire suufe o ley oɗon sikki ko yekkitoowo affaire ji ɗin ka. Oui, c'est la vérité. Way, ɗon ko noon woniri. Parce que ɗon min nayi, min alaa manager, min alaa mo anndanɗaa hoore ma ɗum annoto. Kono meɗen wondi e fans club on. Parce que kala ko min watta haray ko minen e fans club on woni e golludude e prési amen kadi. Minen woni, minen kamɓe woni e wallitaade men e piiji ɗin fof. Parce que hannde hannde, wota anndu to ka yanuɗaa, yeggitaa ko feggiɗaa. Fans club on na hannde men fuɗɗodi, parce que ko groupe men ati créé-de. Minen e maɓɓe meɗen puusude. Meɗen puusude dal haa ñande Allah saatini ko laati o, si Allah jaɓi. Inchallah. Voilà, ɗum ɗon mi anndi ɗon puusude, parce que jooni tan ndaari musique aji moƴƴi fof ko musique programmé. Wonaa jooni beat simple. Parce que hari noon, avant ko a yoɓa 10 000 francs naada, mais jooni ko gila 25 000, 30 000 naɓi dow. Haɗa la waynugol, ni si ménagère ari, haɗa la porte on waɗi ouvert. E fii waltagol petewoy koy ga. Ouais, c'est normal, ouais. Voilà, haray salminen ɗon hiɗen torano ɗon morto Sayfon, mais salminen ɗon wona jooɗiɓe vraiment hino ndaarde en, no walliti en, hino waɗande en direct Facebook uji mum, hino waɗde partage, wona ɗon e, a faami ga, wona ɗon mi salmina ɗon wona chéri makko ɗon, Mariama Asalem. Aren. Mariama Asalem, na, wona no en bonnude, kono winndiri noon, ko ɗum ɗon mi woni haalugol. A faami ga, hiɗon anndi vraiment américain kan kadi, mo waɗde comédie, mo waɗde ko vraiment ko foti ko laɓa, kan kadi minna mo. O waɗi courage moƴƴa moƴƴa affaire on, ko change, ko noon, wallay, wallay, ko noon, haray, may ndaaren, morto Sayfon, arten ko plateau men Adi 224, okken torinooɗo morto Sayfon on. Ready, si c'est bon, may si na ɗum, may e parti ji goo. Nden fenani lan, ɓernande nden fenani lan, Sayfon Balde, ko noon, Sayfon, aydi ɗe balle, kono men fija e Conakry on kadi no waɗde bombude. Men fija e Conakry, ni musique Guinée, love. A accanay taw Sayfon o erɗo taw. Ni ko musique ko gonga, gonga oya, ko ɗum ɗo makko huɓɓi. Si huɓɓi tun, haray lanni. O waɗa ko 78 116 82 38, 78 78 100, 100. Ay non, ila majjata, ila majjata, 78 116 82 38, waawa naatugol en direct enen e piiji kesi Timbi Madina. Hannde noon mi annday si woni ɓe Timbi Madina ɓe no ɗo, alana ɓe Kundara ɓe, mi annday si woni fansi ɓe piiji kesi ɓe hino ɗo ka. Ya, ɓe heewi. Piiji kesi, e yaay ka, piiji kesi hewti Ko suɓo, suɓo. Accu non goy min mi suɓo, hey, ya, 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 he ko suɓo, suɓo. Accu non goy min mi suɓo. O moƴƴa mbaadi yan, suɓike o rawna mo seya. Voilà, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. Allo, oui. No wayi, ça va, hiɗon e jam? Jam tun no martude. On boni suɓo suɓo wonde, suɓo suɓo wonde. Ka? Na? Ko hombo, ko hombo? Ko Kadiatou Bari. Depuis? Grand Yoff. Depuis Grand Yoff? Eyi. Wana ko entouré son sefon on? Non, non, nani. Ko hombo? Min ma ko min Kadiatou Bari Grand Yoff. Ah, ka, ala problème. Ah, ok, wolu, menen hettima. Ah, émission mon on no foti, ha? Merci beaucoup. Hara yo gattan ɗo Habi Fatako, nani? Habi Fatako ka? Nouveau makko. Si Allah jaɓi, mi hokkay on, si Allah jaɓi. Eyi. Merci beaucoup. On jaaraama, Kadiatou Bari, Bari ha baton heewa, Bari ha baton heewa. Kamɓe ka ɓe jooɗi ɗo e Grand Yoff, hiɓe ndaarde Jama TV. Jama TV dal ko partout. Haray o naata en direct noddo men ko 78 116 82 38. Mayen ko suɓo suɓo o, hay suɓo suɓo no har na e gonga ceerno Jobbe de ko mayen ko piiji kesi ɗin men nan. Suɓo, suɓo, accu non goy min mi suɓo, hey, ya, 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 he ko suɓo, suɓo. Accu non goy min mi suɓo. Ka. O moƴƴa mbaadi yam, suɓike o rawna mo seyam, o sella finde yam, suɓike ndi iwdi pullo am. Ngari jawre yo bobo jinna, himo labira sikay ma endo, ɓay mi himo ɓandu wandu masi, miɗo sikka ko jinna mi fotti, wallite law wata mi fetu, min ko ɗo yoni lanka gikol. Ka. Taw si nene ɓe tawtoyay lam, min ko ɗo le ɓurani mi. Hiɗa andi mi wowtima. Deyo. Hiɗo yondo mi wowima. Ka. Deyo. Hiɗa andi ko an yoni lam. Deyo. Ɓernde ande mi jonnuma. Ah. Ɓandu andu ko an jeyndu. Deyo. Ko fale ma tun mi wadoyta. Deyo. Voilà, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Waaleykum salam. No wayi, ça va? Ça va bien. Hiɗon e jam? Jam tun. Innde nden e yettoore nden? Ko Ramatoulaye. Ramatoulaye. Hiɗo nodda men, hiɗo nodda men on to? Wakam. Wakam. Eyi. Honte Wakam, cité avion walla honto? Cité avion. Cité avion. Eyi. Wa, ok, ko honno yiɗa émission on? Ah, émission o. Aha. Émission o weli. Merci beaucoup. Ko hombo? Allo? Allo? Waaw, ko hombo mi wattanay ma ɗon? Min ko Aissata. On gorko ɗo. Ah, on gorko ɗon ko Aissata Kindiya ga? Eyi. Ala problème, si Allah jaɓi, mi okkete mo nani? Ah, ok, awa. Ok, ala problème, si Allah jaɓi. Voilà, haray ko noon yarata, haray ma en arten après e piiji kesi, eɗen torano Habi Fatako, ma en arten e son Habi Fatako. Awa, ma en ndaaren après Aissata Kindiya on, ka, on gorko ɗon, mo ɓen woni manata ɓe fulɓe Laaya, e ɓe fulɓe Sénégal, e fulɓe Mauritanie ɓen. Ko noon o walaali ɓe Koundara ɓen dey. Aɗa anndi ko fulɓe ɓe Koundara ɓen kadi. Menen kadi ɓayna Télémil to walla Labi to walla Popo Dera tun. Ka, voilà, aray ko noon affaire ji ɗi yarata. Aissata Kindiya kan kadi mo himani ɗon. O yii son on ko waɗi remission. Fatou Lisa, yo Allah hirno ɓe yaafo, yaafudo ɓe, yaafudaɓe. Menen kadi Allah yaafo men, te ƴettita men. Ko noon affaire ji ɗi yarata. Parce que hannde ko an, min janngo ko min, ko noon affaire ji yarata. Ko ma yimɓe ɓen anndita ancien, rétro, rétro, rétro ko woni dogugol. Parce que ko ɗum waɗi, ko ɗum ɗon marɗen enen kadi. Ko marɗen ko musique ancien jo marɗen, wona musique o herɗo marɗen, ko musique ancien jo on, ko o woni musique. Si a ndaari Fodé Baro en, a ndaari Pathé Moloko, a ndaari wona Jeli Sayon en, ko sabu takku ñaambi ndondi. Hannde ɗo yimɓe buy ɓe haalanda Jeli Sayon. Walla ɓe haalanda tan ɗum ɗo en. Honno, comment dire, haɗana Ba Maal en. Ɓe intama kamɓe ɓe annda ɗum. Pathé, ko Pathé Moloko ɓe sikki ɓe yiyata ɗum. Ɓe ndaara, etele Guinée, ancien rétro ji ɗi haa jooni o. Te Binta Laali ko ɗiɗo. Binta Laali no woodi, ancien Binta Laali no woodi. Ancien Binta Laali no woodi. On faami ka, est-ce que hari hiɗa anndi ɗum an? Ha, Arak. Même pas. Binta Laali ko ɗiɗo de. Ko ɗiɗo, eh? Binta Laali no woodi, mo himani hay ka ko woni, himani Ndantaari, himani ɗon, on morceau ɗon. Ko hamɓe mi nani no hetto men, ko mawɓe goo, mi nani no hetto on cassette. Te kamɓe, radio maɓɓe on haa jooni ko cassette ɓe jogiti. Cassette. Te sa ndaari, hari avant, bala CD no ara, ɗum ɗo en fof no ara, ko cassette, mi sikki ati yaltugol après noon, si CD ari ka. Ah, hari ko cassette. Han? Hari ko cassette. Hari ko on noon, wol. Hari lo ko cassette. Ah. Est-ce que noon jooni fewndo ko fewnɗen ɗo, ɗa waawi naatde ɗo e suudu, a naatay ɗo e suudu, cappo yalta e majji, est-ce que a taway ɗum toon? Ah, parce que jooni kon ko inde kon boƴi, kadi kon game on jooni yombi. Ɗum a aduna on no évolue de. Game on jooni, so woni sa ta jooni. Parce que hari ɓaawo ɗo, sa joue, sa ndaari kadi on sengo ɗon mo be saa'i mum quoi. Mo be fewndaare mum. Sa ndaari hari ɓaawo ɗo, sa himay ko cassette. Album an tun. Way. Kono jooni ko par featuring gootum, walla waɗaɗo musique gootum, ka ko YouTube, lanni. Way. Han? Way, ɗon ɗum kadi. Jooni, annda jooni musique on jooni ino waɗde, jooni ino ƴawde. Mais noon jooni ko ƴawgol noon, ko ɗum waɗi si minnuma jooni aduna on évolue quoi. Ah. Way, parce que jooni a habbora gooto e piwum internet on jooni mo be no mari ɗuma. Kono anndi buy no mari internet, mais annda no gollira internet. Annda ar ɗo bus. Way. Artiɓe buy no Sénégal. Ɗon kay c'est vrai. Hiɓe mari abonné ji moƴƴa, mais ɓe alaa ka yoɓeede. Way, ɗon kay ko goonga. Ko anngal anndugol ngol rek, walla kono anndi noon ɗon kadi, ɗon min mi fela ɗuma. Min ko kanko jogiiɗo compte o mi feli, parce que si tawi ko golle ma, ɗa hooli hara ko golle ma wonɗa e mum. Ah. Sa huunde nda annda nden a lanndoto. Jooni ngollandugol no ɓayni buy sikkay, so wona a ƴetti compte a jonni goɗɗo, ko mbuuɗi ko heɓi o ko a ƴetto ñaama. Non, en fait, ɗum ɗon ko ɗum ɗon min minnay. Ɗum ɗon min minnay ko townintenaare noon. Ah. Huunde nde wonɗa e mum nden, so tawi a annda laawol ngol lanndo. Parce que ko sa lanndike si annda. Hannde min nata min ko mi artiste jo. Mi fokkita ɗo e duñere nde anndanɗa hoore ma, mi annda fii mayre, miɗo reeni oɗa mo anndi huunde nde honno yaarete. Mi waɗa complexe e makko. Mi saloo mo lanndaade. Mi saloo mo lanndaade. Mi yahay mi lanndo ma, mi annda ko honno yaarete. Ka an anndi si wolnay lan, si wolanta lan. Kono ɓurɗo ma on no ɓurma rek. Non, si, si. Parce que ko no waɗi, si huunde nde a annda nde, walla janngana nde, an ko musique watta, a waɗi musique, a fansi ɗin partage ndima, haa heɓi 1000 abonné. Walla hay ta heɓaani 1000 abonné, haa heɓi fayda ay 200 abonné walla 300, walla haa 400, walla haa 500. Normalement, hiɗa duwa lanndogol, parce que wonde buy no ko men ɗo, ɓe ala, buy no himata ala kaydiiji, ala passeport. Te sa ndaari carte ɗum ɗon ko ɓuri ko mi sikki, ɓe lanndoto. Kaydiiji goo no toon, si a alaa ɗi ɗon, a waawataa wata heɓugol ajouté fii a hewtoy. Fii a yoɓe. Fii a yoɓe. Ah. Donc ko goonga. Donc kadi ko fof dal ko mi wiima kon, ko anngal lanndagol watta ɗin piiji ɗon. Anngal lanndagol. Parce que si tawi hannde ɓen heɓuɓe ɗin nombre ji ɗon, hannde si tawi ɓe ɓattitike annduɓe ɓen, ɗum fof heɓataa ɓe. Non, si. Faami? Min hannde si tawi miɗo mari ɗin nombre ji, hannde no ɗuuɗi lanndeteeɓe ɗum ɗo. Sénégal ɗo no ɗuuɗi artiste. Artiste Guinée ɓurɓe ɓen ko ɗo woni e immaade. Way jooni noon ko fii honɗum hara e townitantoɗa jamaa o? Ko population, ko kamɓe waɗuma ko wonɗa ko. Ah. Mais jooni, wona hono, wona jooni, buy gongoyɗa kon, huunde nde annda nden, lanndo, ara annduɗo wolla ma. A faami? Parce que huunde wottere, si a gonga ko ɓe nanta ɓinno kon, si a duɗɗaaki, a ƴuwotaako. Ko ma ara duɗɗoɗa, si ƴuwoɗa. Sa ƴuwike noon ha, sa ƴuwike noon, janngo, janngo, goɗɗo goo duɗɗoytaama. A faami? Jooni wona piiji kesi. Ko musique honɗum exact onon watton? Comme ça, ko musique honɗum men basi? Ah. Non, menen ko musique en fait, piiji kesi ko musique watta. Ah, menen ko jooni on musique ɗon anndi musique no woodi reggae, musique no woodi reggae, no woodi reggaeton, no woodi intro, no woodi ɗuma, no woodi bumba. Min hay pooɗa teganɗa la mi yimante mo. Ah, jooni may ɗon ko pooɗa ɗo mi nana. DJ Lamzo Jama TV mi nana, may. May. Miɗo fala yaade, fala yaade. Ka. Fala yaade, mi yaaka mi yennetake. May. Fala yaade, mi fala yaade. Jama TV. Fala yaade, mi yaaka mi piyetake. Ka. Kori ɓurɓe lan anndine lan. May. Si wulagiɗo men no nanga. Awa wulagiɗo men no sonje, hino sonja de yo tuma jemma on landi leri. Ka. Wo hara ko deden le jalbi. A wowlama hino nanga. DJ Lamzo. Na bora ilan. Ko fooɗa ɗon accani ala ɗum ɗon. Ko fooɗa ɗon onon tigi ɗon. Ko ɗon mi waɗi ha mi hokka euro e dollar. Ay ka. Voilà, haray ko noon affaire yaade musique on dano landi. Piiji honnu. Hunde ko premier chose on ko woni jippingol hoore ma, yaada e jama on. Oui, c'est vrai. Deuxième on, anndugol hoore mum, ko woni anndugol hoore mum. Annda, wona innugol fii mi neɗɗo noddi la, mi anndaa mo, mi ƴettataa mo, walla mi anndaa ka hombo. Non, non. Neɗɗo si faalda mo wallugol ma koye comportement ma on, o yiyata ma, o ara o wallito ma. Oui, c'est vrai. Ko woni comportement ma on. Kono, ay, en fait, mi nete piiji kesi, alaa mo fottata ɓen ma piiji kesi no towntanii la walla no ɗumannii la. Piiji kesi, kala événement waɗɗo, si men anndii mo, men yahay kala jonɗo men affiche men publier, woni men noddita, men nodditaaka, menen yo men hii affiche ma, men gollante. Ko duwa kon men waɗay. Mo noddi men kadi no faala arde ka amen, men tewnitante. Menen dame amen fof no udditi. Faami. Piiji kesi dal, si tawi piiji kesi hannde ɓe woni ko ɓe woni ɗo, ko bettama Allah e julɓe Allah ɓen, e fans club wonɓe ɓaawo ɓen. Faami. Hannde si tawi yimɓe ɓen jama on no faala ma ɓattitaade, a pottitike ɓe, est-ce que a heɓay ko faalaɗaa kon? Waawata wonde. Il faut ɓattitoɗaa jama on heɓa haa faale ma on. Parce que hannde sa waɗi événement, ko on jama mo pottitiɗaa ɗon ko ɓen naatoyta hebbina événement ma on. Jooni noon si tawi noon a pottitike ɓe, a jalanaari ɓe fewndo a alaa haaju on. A acci a heɓi haaju a jalanii ɓe. Ko honno on haaju ma feƴƴiroyta? Alaa no haaju ma feƴƴiroya. Alaa no haaju feƴƴirta kay. Way. Voilà, haray ko noon yaarata. Haray min, Rak Bandi, ko an e hombo fuɗɗi ɗon affaire ɗum ɗo? O musique on. Eyi, ok, DJ Lamzo, menen mi innatama ko 2021 min fuɗɗi. Ɓeydu voix ma on seeɗa. 2021 min fuɗɗi waɗde musique. Menen ko 2021 min fuɗɗi waɗde musique. Min fuɗɗi naatude studio yaltina single ji quoi. Single ji, eyi. Eyi, ko 2021. 2021, 2022, 2023. Eyi, ni ni meɗen naatude e 3 ans on quoi. E 3 ans. Eyi, 3 ans. Ok. Voilà, haray kono yata arre mi arta e ma dernier encore question. Wona no woni ɗo ni e musique fii mawɓe ɓen. Parce que sa ndaari wona ko men ɗo jooni. Ɓe innay sa jokki musique haray a woni bonɗo, walla hara woɓɓe goo hara yiɗa ko watta kon. Ko honno yiɗon onon, ko honno encourage ton ɗimmooɓe mon ɓen fii ɗum ɗon? Non, en fait, ay fewndo ko fewnden ɗo. Parce que mawɓe men ɓen, enen ɗen anndi, mawɓe men ɓen no anndire, ɗen anndira huunde wootere. Ah, waɗa huunde woni affaire diina kamɓe ɓuri dolnirde e cende ɗen fow. A faami? Kono hannde si tawi ɓiɗɗo ma fuɗɗike waɗde musique ni, walla ndaara ɓiɗɗo maɓɓe fuɗɗike waɗde sport fii affaire ballon, ɓe na o boni woni sulaar walla goɗɗum. Pourtant huunde nden a naata e mayre hara a jokkata ɗin piiji ɗon, a sulata, a jokkata ɗin piiji ɗi anndanɗaa hoore ma ko ɗin ɓe woni e ɗumannaade. Parce que min ko mi innata dal, ko mi wata innde mawɓe ɓen, yo ɓe anndu needi ndi yooɓinɗaa ɓiɗɗo ma on ndin, ndin needi ɗon, si tawi tun hiɗa woni needi ndi neeɗaa ɓiɗɗo ma on ndin, ndin ndi bontata e makko. Faami? Parce que piiji kesi, menen meɗen anndi, men nana e haalaaji buy ɗi wowlete kadi ɗumanne. Kono, en fait, neɗɗo ko wonɗaa kon, ko ɗum wonɗaa. Hiɗa anndi ko wonɗaa kon, kono ko haalteɗaa kon, ɗum ɗon an considéraama. Faami? Min ko min taɗimmooɓe an wonɓe naatde e musique ɓen, kala ndaarɗo tawi no waalanii mo ka ɓernde, miɗo courage mo, yo jogito haa satta ken. Parce que ko golle. Musique ko golle, ko mecce. Janngo haa waawa naata e mum. Ok. Voilà. E piiji kesi, ɗum woodi dancehall gooto mo jotti honno kiti, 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 kiti. May non ko afro dancehall ɗo mi nana. Vip, vip. May. Men waɗay faya, piiji kesi men waɗay faya, men waɗay faya, on waɗay faya, men waɗay faya, men waɗay faya. Jama TV ɓe waɗay faya. Jama TV. On waɗay faya, men waɗay faya, men waɗay faya. Ɓay ko dancehall wiimi mi ƴetti, piiji kesi wiimi ko nomba. Ɓay mi naati hikka ɓe ɓakki, piiji kesi ko kamɓe woni ɗo. Ko may ko fof men ƴetti non ko ɗum men hutorta. Piiji kesi wiimi ko nomba, wono hocci wo cikkaki. Hikka kam ɗo wiimi o ɓudday, ɓay tun mi naati fof ɓe ɓakkay. Piiji kesi wiimi ko nder ga. Voilà, haray on nani piiji kesi min non nder ga, haray ko pay ko Timbi Madina, haray vraiment kamɓe kadi hiɓe waɗde ko ɓe Wawi kon, mais noon ko problème ma nana hoore ma, ko moyen finance toɓe woni ala, a faami ka, télé wuri, a yalta ko télé ga ko joni, a faami ka. Voilà, kamɓe ka haare ko moyen woni ɓe ala, ko ɗum no waɗi, voilà, ko ɗum waɗi affaire joni, haare kala haare porto no waɗi ouvert, inchallah, la waynugol, mi wawa accitugol, goɗɗe mo wawa waydogol, hayde ke, ayi tan on faamu ɗon. Ok, haray men inno men weltanike fof, kala wonnooɓe e ndaarude, kala faalnooɓe ndaarude ɓe heɓaali tan kadi ko haray fof kadi no weltana. Men inna kadi men weltano Jama TV kadi moƴƴa quoi. Wowlu Jama TV moƴƴa, men nana. Ndaara rak, ɗi 500 janga yo ɓe landi koy. Ay non, naafi koye ngesiraaɓe, kono ndaara mi hettay ɗi. Non, ko complexe madame. Non, bonaali, bonaali. Non, men weltano kadi Jama TV moƴƴa, men weltanama an kadi DJ Lamzo. Wonda wadde ko no foti no laɓa, ɗum ɗo kadi ko buyni quoi. Hannde, hannde, addugol artiste ɓe ɓen no waɗi daye maɓɓe émission, oɗo kadi image hay goto annda ko ha honto e ha ɗo e ta kadi quoi, ɗum ɗo kadi ko buyni. Mais innata tun, kala artiste jo jokkuɗo musique yo ɓurtu ɓeydude courage, wara o nanaali haala wowo, haala wowo kadi sa jentike ɗum tun nafata quoi, bonnay quoi. Haray la weltani fop, weltani fop, la weltani fop dal. Si mi limi tun mi juumay quoi. Yeah man, iwdi timbi, gang. Voilà, merci beaucoup. Ko o ɓe inta piiji kesi kika, Rak Bandi. Rak Bandi, kono noon bandirno. Joni on bandi ɗo, kono ala problème, ala problème. Wawi an kadi mi arta kadi jano use, an kadi VIP, an kadi mi arta, wawa, ɗum ɗo. Ok, DJ Lamzo, haray miɗo weltano kala wonnooɗo e ndaarde Jama TV, haray miɗo weltanimo, men tawimo ko haa ko jooɗi ɗon, miɗo inni mo big up. Parce que Jama TV ko télé men, télé fii nouveau génération on fop. Wallay. Acci ɗo, min haray miɗo weltani dal Jama TV, miɗo weltani surtout ma DJ Lamzo, e ɓe, e wonɓe ɓaawo ma no courage ma e hikkaniiɓe ma yeeso fof. Parce que ko ko wonɗa waɗde ɗo hannde ko nouveau génération daraniɗa. Parce que hannde ɗa waɗde doole ɗe anndanɗa hoore ma golle ɗe, golle wonɗe wallitaade artiste Sénégal, yo ɓe ɓurtu ɗumannaade, woni Sénégal, woni Guinée. Parce que o image mo wonɗen ɗumannaade ɗo, gooto annda ko honto o woni e haaɗoyde. Buy ndaara e mo, buy kadi no ara e émission jippo, contrat ji mum signé e mum. Faami, ɗo ko mi innata ɗo Jama TV, kon ko Sénégal mi wi kon ci kanam, kanam, kanam rek. Inchallah. Waaw, inchallahu rabbi, hara miɗo torani ɓe jam e kisiyee. An DJ Lamzo, one love. Voilà, haray merci beaucoup, haray o nani ko menen e maɓɓe wonno ɗo piiji kesi. Affaire on ko noon ko wallindiral haalda, haray waɗana noon préparé son Tama Diala, arten ko plateau men Artiste 124. Menen ko fii artiste men woni ɗo. Débutant, ko goonga, on sait jamais. Hannde ɓe ara ɗo, vraiment ɓe ala image, mais ɓe waɗi ko ɓe waawi kon. Janngo, janngo ɓe heɓa image ga, min ara min jooɗo kadi, min wadda émission mananda hoore ma, vraiment no foti. Parce que ko waltagol, pay koy koy, kamɓe kadi ɓe ala moyen ɓen, ɓe ala moyen ɓe wallitooɓe fii kamɓe kadi no ɓe immora. Parce que ko wallindiral haalda, haray may ndaaren, musique Tama Diala, arten ko plateau men Artiste 224, DJ Lamzo. Ready, si c'est bon. Car joy, bar, bar, ko si are walla ko Italie o inni. Vraiment, Tama Diala, kanka ɗo yi image on, ko Sénégal ɗo waɗi mo, mais vraiment, Lil Boss no waɗande yimɓe ɓen image anda hoore ma no foti no laɓa. Mais noon kadi, Jama TV kadi no waɗi image ji foti ɗi laɓaɗi. So ndaari wona clipaji wona Mboma, walla o ndaari wona Petit Ba, ɗum noon fof o ndaari taw ko Jama TV waɗi. Kala himmowo wonɗo ɗo, walla ɗum ɗo jo waɗowo comédie, walla waɗo ɗum, so ari ha Jama TV a nodditi numéro téléphone on, mais waawi argol yewtida e waɗowo ɗum ɗoji ɗin, ɓe ara ɓe wannama image manɗa hoore ma, vraiment ko image ko jama o landi kon, ko ɗum ɗon heɓata e mum. Voilà, haray ɗon anndi samina no wona prési Garal Lamine Touré, samina noon kadi prési Ɓooy Dunduji. Haray ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam. Ala to? Jam tan, alhamdulillahi. Golle ɗe. Alhamdulillahi. E wanne men sonji fotuɗi ɗin, ɗi sonji ɗiɗi waɗɗon ɗo, ɗum garaake. Wanne men Habibu Batako en ka. Ok, ala problème, so Allah jaɓi nani. Eyo, émission on no weli moƴƴa no, no foti ha, kono koye tawi koye ɗo ko ekkitoto koye ni. Wanne men sonji ɓaawo ɗo ɗin, ko ɗin min anndi Habibu Fatako en. Tawi fof ne, ko ɗin min anndi. Ok, ala problème, kono noon min na. So ayi Habi Fatako en kamɓe kadi ko ni ɓe rewri ka, mi sikki ka. Han? Voilà. Haray ko noon yarata, hiɗon anndi vraiment, affaire on ko noon ko sesera. Habi Fatako en kamɓe kadi ko ni ɓe rewri, ha ɓe hewti ɗo. A faami? Ok, haray ko noon, haray men arten, son Habi Fata. A faami, haray ko noon affaire ji ɗi yarata, son Habi Fata ko hiɗon anndi, vraiment, kan kadi ko watta kon, no laaɓa no foti. Haray régie, si c'est bon, mandaren Habi Fata ko arten, wayntuɗen hiɗon anndi heure on hannde, vraiment, haray en tarno seeɗa, mais noon, ko noon affaire o yarata, ma en arten, Habi Fata ko arten ko plateau, mi addi tan fi gaddi Lamzo. Goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. Voilà, ƴetten, voilà, haray ko noon yarata, Habi Fata ko dewgal no weli, dewgal no weli, vraiment no foti no laaɓa. Haray min noon, DJ Lamzo hiɗon anndi, vraiment, ko satti ko no laati anniversaire DJ Lamzo on, le 9 décembre, toon e Niani Night Club, hiɗon anndi, vraiment, yo jama o waɗu participer e affaire on, hiɗon anndi, maare jande nga, paare ñande ɗum ɗon en aray, émission aro, si Allah jaɓi. Voilà, haray ko noon yarata, le 9 décembre, fof no habbita toon ko ɓaawo palais, paddidema 18 ans, anniversaire DJ Lamzo. Voilà, haray ko ni affaire ɗi yarata. Haray kala yiiɗo ko welaali ɗum ko émission, haray meɗen toɗi on tigi yaafuye. Haray kala yiiɗo ko welata ɗum, haray ko noon men faalira. Haray min noon mardi prochain noon yo jama o nanngu commandoji ɗin, nannga teleji ɗin, nannga ɗumɗoji ɗin. Parce que mardi aro Kundara, hiɗon anndi Kundara, stade yo Kundara gonko min to ko nodditama. Lan anndi ɗo mardi aro ɗo sarde nde huɓɓay. Jama TV on huɓɓay samedi aro Billy Boy GG Kundara Badiar. Hiɗon anndi ko kanko to waɗɗo concert yehi ɗo waɗi ɗo njaga njaaji e joyi, njaga njaaji e jeego naɓi concert. Haray min noon, merci beaucoup. Ciao, ciao. En e mardi prochain e invité ɓe kesoɓe goo kadi, si Allah jaɓi, haray ko gootum. Merci beaucoup. Yeah. Doctor Sprite. Ino woodi ɓay mo ala ñaale, kono ala mo ala ñalaande. Andantaako, anna wango famantaako. Andantaako. Pull us up. Anna wango jangande.